أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والدفي، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي ومن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام. وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان والسلام. سيد كال بندرا بتد بهدي بسم الله مولانا إذن جنگ دفتر ميدن نيل العلوم إذن جاره الفصل السادس في علوم الآلة. هندك أمون ويندن ميدن الفصل السادس في علوم الآلة. والنحو علم جيد لكنه كالصرف آلات بها يكتال. والنحو علم جيد لكنه كالصرف آلات بها يكتال. فالنحو يعرب عن سليم عبارة والصرف فيه توزن الأفعال. فالنحو يعرب عن سليم عبارة والصرف فيه توزن الأفعال. حتى البلاغة مع علو مكانها هي والعروض لآلئ وجمال. حتى البلاغة مع علو مكانها هي والعروض لآلئ وجمال. إن المعاني والبيان وما حوى علم البديع جواهر تختال. إن المعاني والبيان وما حوى علم البديع جواهر تختال. وضعت لتكتشف الجمال وما هوى سحر الكلام من العجائب قالوا. وضعت لتكتشف الجمال وما حوى سحر الكلام من العجائب قالوا. فالبعض منها إن تيسر نيله فهو المراد وغيره أنفال. فالبعض منها إن تيسر نيله فهو المراد وغيره أنفال. إن كالين فصل ميدن باتو ني كالدن جواهر العلوم قرآن السنة فقه. فصل من باتو وجوي كالدن ضوابط العلوم القراءات ومصطلح الحديث وأصول الفقه. hande eɗen jaare damal ene wiye ulumul alati, gande ɗe ganduɗa ko machine. hoko woni gande ɗe ganduɗa ko machine? holko woni machine? al alatu arabe ɓe gandinirta alatu ko ma yualiju bihi alfailu almafula, ɗum wiyete alatu. ma yualiju bihi alfailu almafula, kala ko ganduɗa baɗowo ene hutoro ɗum fewnira ɗum ko watte ko. joni mbiyan mesalal ko alatu, aɗa fewnira ɗum, aɗa ñotira ɗum comcol, ɗum ɗon wiyete alatu. ma walla mbiyan jambere ko alatu, aɗa feccira ɗum leɗɗe. ma walla mbiyan sikkinu laɓi ko alatu, aɗa hirsira ɗum daaba, aɗa huttira ɗum daabaji, ɗum ɗon wiyete alatu. nahwu e sarfu nder gande arabeɓe mbay kono mesalal ngal ganduɗa aɗa ñotira ɗum comci. ma walla ko jambere nde ganduɗa aɗa feƴƴira ɗum leɗɗe. ma walla ko laɓi ki ganduɗa aɗa hirsira ɗum daaba. firti ko kañum hoore muɗum wonko ɗum hutorte. nahwu waye gande arabeɓe ni, kono lamɗam waye ñamde ni. kala gandal ngal cohluɗa aɗa sohli hen nahwu, ɗum wiyete ilmul alati. gandal ngal ganduɗa ene sohla e gande ɗe fof. so tawi ko qur'ana jangata aɗa sohli nahwu. so tawi ko hadis jangata aɗa sohli nahwu. so tawi ko fiqhu jangata aɗa sohli nahwu. so tawi ko usulul fiqhi jangata aɗa sohli nahwu. so tawi ko qira'atu jangata aɗa sohli nahwu. so tawi ko mustalahul hadis jangata aɗa sohli nahwu. kala gandal bawgal haalede e gande arabeɓe aɗa sohli nahwu. nden noon nahwu ko hunde himmude hano feewi hano feewi hano feewi. kono noon ko ilmul alati de wona ilmu mo ganduɗa ene darori e hoore muɗum, ala. ko ilmu mo ganduɗa wallittuma koye geɗe keddiɗe ɗe. kono coktirgal ngal ene soktanma gande ɗe fof. sa wawi nahwu tan ene hasi a wawan gande ɗe fof. kala puɗɗoriɗo nahwu wawi nahwu tigiri ene hasi gande ɗe fof ma Allah newnanmoɗe.
nde wonno nahwu ko coktirgal dennegal gande arabe be fof ko cokide sa wawi gandal nahwu tan hebi coktirgal majje nden non kimmiren nahwu hanu fi hoko woni nahwu علم بقواعد يعرف بها أحوال الكلمات العربية من حيث الإعراب والبناء دم يتنحو غندال ngal ganduda ko pesirde ko qanunaji di ganduda eden gandira dum kongudi arabeebe to bange i'rabu e bina'u kongudi arabeebe goldo kongol ko ngol mahingol goldo ko mu'arabu kono non kanyum sokli tan ko wattande kalimaji nahwi artan ko fi abakhir al kalimat ko zaydun wiyate ma walla ko zaydan wiyate ma walla ko zaydin wiyate dum don ko sirru mo Allah wade demgal arabeebe hewane demde keddiide de enen joni fulbe mbieten ko Mamadou ari Mamadou fiyama deftere Mamadou o waylotako Samba ari Samba fiyama deftere Samba o waylotako ko Samba to woni fa'ilu do ko Samba to woni maf'ulu do ko Samba to woni mudafu ilayhi do ko Samba demgal arabeebe wana non so tawi ko kanko wadi gollal ngal biyammi ko jaa Muhammadun don ko dun biyammi ture didi dow so tawi kanko wada gollal ngal don biyammi ko darabtu Muhammadan don ko dan wiyete so tawi kanko jeyi hunde de don biyammi ko marartu bi Muhammadin ma wala mi kitabu Muhammadin don me kasarat mo ture didi les dum ko demgal arabe tan woni hewane demde keddide de ala fo demgal ngal jimi ene jogi harakatul i'rabi sana demgal arabe dum woni sirruji tati ene demgal arabe din sirruji tati Allah addani jomiraado subhanahu wa ta'ala subade demgal ngal jippina e mangal qur'anul karim woni nelal makko cakkitingal fewde bikkon adama nelal ngal ganduda sanjota ko waylotako sirruji tati ene demgal arabe ala demde keddide ko demgal arabe tan woni masede ko hen jeya masal biya Muhammadun biya Muhammadan biya Muhammadin so fa'ilu wiya Muhammadun so maf'ul bihi wiya Muhammadan so mudafu ilayhi wiya Muhammadin do of ture do o forte do o kasre dum ala e demgal gongal mi yani dum fu e demle mi witti demde de mi witti demde no fewi hono dum mi yani dum e demgal gongal ko wana demgal arabe dum ene jeey sirruji tati di ganduda ko batte mudum addani jomiraado subade demgal ngal jippine maggal demgal jippine maggal qur'an nahwu ene jeey gede tati denoje qur'an no ibnul jazari halirtande dayyibatun nasri fa kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa alquran wa hadhihi salasatu alarkan jokli tati denata qur'an nahwu ene jeey jokli tati denoje qur'an di denno nahwu ko hunde himmude hano fewi Allah wallino en nahwu o wana gandal cadgal yimbe cikkata ko nahwu ne sadi nahwu sadani nahwu buri gande de fo webde Allah wallino en baytuji nay ndendin den hen nahwu fof baytuji nay Allah wallino en baytuji nahwu nay eden nubaghiya ndendin den nahwu fof e baytuji nay di mbiyete ko mabahisu ilmi nahwi khamsun nazamtuha wama shazza minha qul ilayha rawaji'u salasatu abwab mabadi'u ilmihi kalamun wa i'rabul ma'arif tatba'u وقل عدد المرفوع منهن 7 ومنصوبها 15 نواسع ومبحث مجروراته يقول 3 وخامسها المجزوم وهو المضارع ديدو بيتو جناي ndendini dendengal nahwu ko ne jange nahwu walhamdulillahi rabbil alamin nden non o wi wan nahwu ko jiyata ko ilmun jayyidun ko gandal mojjal hanu fewi lakinnahu kono non pama nahwu ka sarfi kono no sarfu wayni kilahuma kanji didi fof alatun kodi masingaji yuktalu biha dina pesire gandal ko masingaji di ganduda ena kutore e gandal wan nahwu gandal ilmun jayyidun ko gandal mojjal hanu fewi lakinnahu kono non nahwu kasarfi way kono sarfu ni kanyum sarfu fo ko gotum ko woni sarfu al ilmu alladhi yubhasu fihi an ahwal al kalimat al arabiyyah min haythu as sihhati wal i'tilal gandal ngal ganduda eden ƴeewa e mudum kongudi arabeebe ngol do kongol karfeje mun ene selli ma walla ngol do kongol karfeje mun ene nyawi ene badondira nahwu kono adi cirti sarfu yahata ko ndeedo harfere ko nde asli yankore ndeedo harfere nde wana asli yankore ma walla betu fiiluji wayno odo fiilu ko faala odo ko fuila odo ko faala odo ko faala odo ko tafaala din wasnuji betirde di sarfu yahata ko e dum don kilahuma kala gotele majji alatun ko betirde yuktalu biha dina pesire ko betirde pesirtede dum woni wan nahwu ko jiyata ko ilmun jayyidun ko gandal mojjal
lakinnahu kono non pama nahwo kasarfi kanko e sarfu fof alatun ko di masingaji yuktalu biha dine pesira ko masingaji pesirteɗi gandal nahwu o yaata ko e mase cakkidde sarfu o yaata ko e mase gadiide ma walla sellugol harfeje e ñawgol harfeje fannahu yuribu an salimi ibaratin o wi nahwu o laɓɓinta an salimi ibaratin min idafati sifati ila mawsufiha o laafi sifa o e mawsuf mum lasli haala ka ko an ibaratin salimatin النحو يعرب عن عبارة سليمة ومن لسد حالك كنون ولا فندي صفة أو موصوف أو عن سليم عبارة فالنحو نحو يعرب أن لبنا عن سليم عبارة غا فتشيرو لابتونغو كو كالدا كو فتشيرو من سو لابتي نحو هدوم دون لبنتا والصرف صرف فيه توزن الأفعال كو يمودم فيلوجي بتته صرف فيلوجي دي كو يمون بتته أودو وزن من كو فعل oɗo wasnu mum ko faula oɗo wasnu mum ko fa'ila ɗum woni ɓetirgal almisanu sarfi oɗo wasnu mum ko fa'ala oɗo wasnu mum ko tafa'ala oɗo wasnu mum ko fa'ala oɗo wasnu mum ko istafa'ala oɗo wasnu mum ko in fa'ala ɗin ɗon wasnuji ɓetirɗi ɗi ɗum wiyete sarfu wasarfu sarfu fihi e muɗum tuzanu ɓetete al af'alu fi'luji fannahu nahu yu'ribu ena laɓɓina an salimi ibaratin ay an ibaratin salimatin ga facciro sellugo an salimi ibaratin ga ko selli e facciroji wasarfu sarfu fihi tuzanu al af'alu ɓetirɗe ɗe koye fiiluji ɗi koye muɗum ɓetete sarfu yahata koye misanu sarfi o wi hatta al balagatu gandal gongal ene woodi ene wiye balaga ala balagatu ta'rif muɗum e gande maɓɓe ko mutabaqatul kalami li muqtada al hali ɗum wiyete balaga haala ka ommodira e alhaali o ko ɗaɓɓiti ko kala ko kalɗa yo taw ene ommodira ko kalɗa ko firti so tawi ka namnotoɗo yo raɓɓit namnal woto juut so tawi ka jaabotoɗo yo juut jaabogol yo juut so tawi ka jennowo yennore nde yo raɓɓit so tawi ka mantowo mantore nde yo juut e ko nande e muɗum haala ka yoka wandani yoka wandani yoka wandani hatta al balaga to o wi hay balaga ma ulubi makaniha e towgol place muɗum martaba muɗum hiya kanko balaga o wal arudu e ko wiyete arudu la ali on ko lu'lu'eje wa jamalun en jondam gandal gongal ene wodi ne wiya arudu ilmu al arud al ilmu alladhi yubhasu fihi an tashihi awzani الشعر العربي وبيان فاسدها العلم الذي يبحث فيه عن صحيح أوزان الشعر العربي وفاسدها وما يعتريها من زحافات وعلل دون علم العروض دون علم العروض غنال ngal ganduda ƴewata ko wasnuji jimri arabe no nyimirɗani so tawi ene ɓetima walla ɓetaki kala ko jimɗa ko jogii ko wasnu muɗum awzanu shi'r al arabi ne wodi wonko wodi ne wiya awzanu shi'r al arabi kala no yaha fodde bahruji 16 ɗin ɗon woni wasnu shi'r al arabi jangude ɗum ɗon anda zihafaji gonɗi hen ilaluji gonɗi hen ɗum wiyete ilmul arudi o wi hatta al balagatu hay balaga ma uluwi wondude e towde makaniha martaba muɗum hiya kanko balaga o wal arudu e ko wiyete arudu la ali ko lu'lu'eje wa jamalun ko jondam balaga fecci ko pecce tati ilmul maani ilmul bayani ilmul badi ɗiɗo tati ndendata gona balaga ilmul maani gaɗotoɗa jangude sa jangi maani ha gayni janga bayan sa jangi ilmul bayani ha gayni janga ilmul badi koko woni ilmul maani o العلم الذي يحترز به عن الخدع في تأدية المعنى دون علم المعاني العلم الذي يحترز به عن الخدع في تأدية المعنى غندال ngal ganduda ada rentoro dum jumde e hokkude firo gandal ngal ganduda en renma e jumde e hokkugol firo kala ko kalda firo mudum mbasa jumde dum yete ilmul maani العلم الذي يحترز به عن الخدع في تأدية المعنى gandal ngal ganduda en rentore wata jumde e firo ko kalda ko wata jumde e firo mudum jinnoda ko mantude wata yennu jinnoda ko yennude wata mantu dum wiyete ilmul maani so ilmul maani o immima don ilmul bayani ara hoko woni ilmul bayani al ilmu alladhi yuhtaraju bihi an at-ta'qid al-ma'nawi gandal ngal ganduda en rentore hala ka wato fibo gandal ngal ko wata jumde e firo ngo gandal ɗiɗaɓal ngal woni ilmul bayani o ko firo ngo woto ngo fiɓo yo ngo laabtu ɗum wiyete ilmul bayani so ɗum ɗon yawti ilmul badii ara koko woni ilmul badii
ما يراد به تحسين الكلام العلم الذي يراد به تحسين الكلام حالك غندودا اندو غندال ngal غندودا مويا e mudum koko kalda ko yo yod kala ko kalda yo taw en yodi hokki firo ngon yodiri dum don wiete ilmul badi den non dedo ko gande tati den na ngona ilmul balagati ilmul maani ko gandal ngal ganduda en rentore wata jumde e firo ilmul bayani ko gandal ngal ganduda en dabbe e mudum firo ngo woto fibo firo ngo yo lapto ilmul badi ko gandal ngal ganduda en dabbe e mudum firo ngo yo yod dedo gande tati dendata ngona ilmul balagati wona wi innal maani ay gandal maani wal bayana e gandal bayan wama hawa ilmul badi ko gandal badi somi ko dido fo jawahirum ko lu'lu'uji ko kangeji taktalu dina nyaaja ko nyaajirde tan wana gande lasdi am ko ala ko nyaajirde tan ko yodnata gandal ko sinkata gandal dum woni hattal balagatu hay balaga ma ulubi makaniha e tawgol martaba mudu hiya balaga o wal arud e gandal biyetengal arud la aliun ko luudu eje wa jamalun ko jondam innal maani ay gandal maani wal bayana e gandal bayan wama hawaiku moftidum ilmul badi gandal badiu jawahirun fu ko luudu eje takhtalu dine nyaaje wudi addani di wadede li taktashifal jamala ko belama hunchu jondam wama hawa sihrul kalam e ko bile wa hala mofti min al ajaib e kayisaji qalu ko dum woni ko be mbi dedo gande mbajira ko belama yi demgal arabe no way yodde sa jangadi balaga andata demgal arabe no way yodde demgal arabe en yodi holko andantuma andude dum en yodi sa jangi balaga wudi atdedo gande de bada li taktashifal jamala ko belama hunchu jondam wama hawa e ko mofti dum sihrul kalami bile wa hala min al ajaib e kayisaji qalu ko non be mbi a andata gandal arabe be ne yodi demgal mabbe ne yodi sana janga balaga sa jangi balaga e fannuji mudum tati woni maani e bayanu e badiu dido fu a wawi dum nden gandata qur'ana o ko mu'jizu nden gandata qur'ana o ko donkindo fi'ala fal ba'du minha o wi kono non ko de ilmul alati de o to fantino e majje nahwu o sa yettima alfiyatu ibn malik tan yoni dum tan yoni woto beydu hen goddum a jangi nahwu a jangi ajrumiya a jangi qadrun nada a jangi shuzuru zahabi a jangi alfiyatu ibn malik tan yiloyo goddum woto fantino hen ha burta nato ya wuldu buna en caggal wuldu buna en ala dum burti ko gandal ngal ganduda wajira tan ko belama andu hala ka ko firata wana gandal ngal ganduda neddo ne lujjidino e mun ha burti fal ba'du minha yoga hen idha tayassara nailuhu so newima dangol mudum fa huwa al muradu ko seeda o tan woni ko yilate wa ghayruhu kala ko wana seeda o ko anfaalun ko gedde keddiide ada jogi ko himmu ko buri himmude dum don jangoy fiqhu jangoy qira'atu jangoy mustalahu woto gasnu ngurdam ma fo e nahwu sa wadi dum don a juumi ne wonno nahwu o wadira ko ha paama gande keddiide de gandal fo gandano halit no yarata nen non sa jange mun seeda a faami a yettima alfiyatu ibn malik tan yoni fal ba'du minha yoga hen in tayassara nailuhu so newima dande dum fa huwa al murad dum woni ko muuya ko wa ghayruhu kala ko wana seeda o anfalun ko kedde ko hunde heddinde de ganduda neddo hanani himmirde dum hani himmirde ko jaati gandal ngal dum woni wan nahwu o wi nahwu ilmun jayyidun ko gandal mojjal lakinnahu kono nahwu o e wayade mojjude fof kas sarfi way kono sarfuni alatun ko di betirde alatun ko di masiŋaji yuktalu biha ina pesire fannahu nahwu o yu'ribu labbinta an salimi ibaratin ko facciro sellungo ko selli e facciro ko hisi e facciro ko an ibaratin salimatin wonno la fi sifa o e mawsuf o wi an salimi ibaratin was-sarfu sarfu fihi mudum tuzami ene bete al af'alu fi'luji hatta al balaghatu wi hay balagha ko jiyata ko ma ulumi makaniha e towgol martaba mudum hiya balagha o wala arudu e gandal arudu la aliun ko lu'lu e jawa jamalun en jondam innal maani o wi gandal maani wal bayani e gandal bayan wama hawa ilmul badi e ko gandal badi mofti jawahirun ko kangeji takhtaludi ina nyaaja wudi atdi badali taktashifal jamala ko belama hunchu belama yi jondam wama hawa e ko mofti dum sihrul kalam bilew hala min al ajaib e kun e gede kawni de galu be kali dum sa wawi de do gede andan dem ngal arabe be ne yodi fal ba'du minha yoga hen in tayassara nailuhu so dangol mudum newima
فهو المراد ونكو مويا وغيره تنامودم أنفالو كو كد holde ngandata haala ne yoodi ma janga bayanu ene badiu ene maani ende nganda haala arabeɓe ene yoodi hoko woni arabeɓe ne yoodi mbaɗen misal goto tan kaɗen on ɗon misal goto imru'ul qais omo yiɗi mantude debbo makko omo wiya ɓandu debbo makko ne ɗaati nder ɗemgal arabeɓe so wi ɓandu debbam ne ɗaati ɗum way kono kanali mbabbani ɗum wona haala wona noon wiyete ويتك من القاصرات الطرف لو دب محول على العتب فوق انه من القاصرات الطرف لو دب محمل من النمل فوق العتب منها لعسر وي دب ماكو mo yidi wiide bandu mun ene daati wana ko dum mo yidi halde o wi debbo o ko adi fo min alqasirati darfi ko debbo mo ganduda ko dumbowo yitere hoko woni dumbowo yitere so yitere ma fawima e makko a wawa darde goddum ko kanko tan darata min alqasirati darfi dum woni firo woto e firo qasiratu darfi so yitere ma fawima e makko a wawa accude mo dara goddum ko kanko tan darata min dum woni min alqasirati darfi ko e dumbobe yitere o jeeya law dabba muhmilun sen gaddi korndollu en gaddi mettellu ngo ganduɗa ko muhmilu ko tokosel mettelel tokosel en gaddi ɗum ɗon en ƴetti ɗum en pawi e dow dampe makko wutte mo ɓorni o ko wutte tekkuɗo ko itbu ko wutte tekkuɗo en pawi hen korndolol ngol yeehi e dow wutte he sa hunci wutte o a ƴeewi ɓandu makko a tawan toon batte pele ɗiɗi korndollu ngu ɗum woni ɓandu debbo makko ne ɗaati saɗi haala ɗum e ɗemgal arabe ko ni kaalirta ɗum ɗo woni sihrul kalami debbo makko ko minal qasirati ɗarfi ko e dumboɓe yitere jeeya law dabba muhwilun so reɓino korndollu kitolingu woni korndolel tokosel so reɓino alal itbi minha e dow dampe makko a hunci dampe o a ƴeewi ɓandu makko la assara a tawan toon batte ɗi pele ɗiɗi korndollu ngu o debbo ne ɗaati de debbo mo ganduɗa wutte ene fawe dow ɓandu muɗum korndollu e hoyfude ƴette fawe e dow wutte gayete korndollu ngu ko yahata ko sa hunci wutte o a tawan toon batte pele ɗiɗi korle korndollu ngu ko noon saɗa wiya debbo ma ɓandu mum ne ɗaati ko noon mbirata e ɗemgal arabe ɓe wonti mbilew o debbo wona ɗatugol ɓandu tan wondi o ko mum ko ene wonti goɗɗum ɗum woni mbilew haala hono ɗum ɗo e ko nande mun en ɗiɗo tashbihaji e ɗiɗo kinayaji e ɗiɗo istiaratuji ko ɗum ɗo wiyete balagatu ɗe ɗum ɗo wiyete jondam haala ɗum ɗo sa jangi balaga ko ɗum ɗo andintuma mbawa haalirde hono ndani nden noon joni en dañi ene wayno gande sappo en kaalino qur'ana caggal muɗum kalɗen sunna caggal muɗum kalɗen fiqhu caggal muɗum kalɗen qira'atu caggal muɗum kalɗen mustalahul hadisi caggal muɗum kalɗen usulul fiqhi woni gande jeegom hande en batti hen nayi en batti hen nahwu jeeɗiɗi sarfu jeetati balagatu jeenayi arudu sappo en dañi gande sappo gandal gotal ne toon o soomingal ɗon o haalani ɗum hoko woni ɗum ilmul lugati al ilmu allazi yubhasu fihi an madlulati l kalimati l arabiyati gandal ngal ganduɗa ene ɗaɓɓe e muɗum konngol fof ko firata ɗum kadi ko gandal mum bangi ilmul lugati o haalani ɗum luga o noon ɗeɗo fof ko e muɗum ɓaari nahwu o yahata ko e dow luga sarfu o yahata ko e dow luga balaga o yahata ko e dow luga arudu o yahata ko e dow luga o woni lasli majji kanƴi fof on noon o haalani ilmul lugati nden noon ilmul lugati ne ene haani janngede ilmul lugati ene jange enen to meɗen gayata puɗɗortoɗen ko burde caggal mum pawa hen hamziya caggal muɗum pawa hen duraydi caggal muɗum pawa hen daliya caggal muɗum pawa hen maqama caggal muɗum pawa hen shu'ara'u kono ɗiɗo addantama haalde ɗemgal arabeɓe ɗiɗo a faman konnguɗi ɗiɗi ko pirete tan kono noon ɗi ekkittama haalde e yewtude ɗemgal arabeɓe saɗa yiɗi yewtude ɗemgal arabeɓe ko defte nayi ene ngoodi ɗen mbiyete ilmul adabi deftere ene toon ne wiya adabul katibi libne ɓutayba adabul katibi ene toon adabul katibi o so yawti janga deftere ene wiya al kamilu lil mubarridi deftere ene wiya kamilu lil mubarridi so ɗum ɗon yawti janga deftere en toon wiya al bayanu wa tibyanu lil jahizi al bayanu wa tibyanu ko jahizi waɗi ɗum so ɗum ɗon yawti janga deftere ene wiya an nawajiru
لأبي علي القالي أبو علي القالي ودين دون دفتر دو دفتر سا جانغيدو en hasi a haalan demgal arabeɓe a yimana demgal arabeɓe a yewtana demgal arabeɓe ko jidda wadde fu a wadana demgal arabeɓe darsu men hande ko don haadata wan nahwu ilmun ko gandal jayyidun moƴƴal lakinnahu konno nahwu o ka sarfi way kono sarfuni alatun ko betirde yuktalu biha dene pesire fan nahwu o yoribu en labbina an salimi ibaratin ko hise e facciro والصرف صرفه فيه توزن الأفعال كيمون في لوجي بتته حتى البلاغة هي بلاغة ما أولو بمكانها يتوغل مرتبة مود هي بلاغة أو والعروض غند العروض لآلي كلود إيج والجمال جواندم إن المعاني غند المعاني والبيان بيان وما حوائك فندين علم البديء غند البديء جواهر كنيجي تختال دين نياجا ودي أتدي بدالي تكتشفكم بلا ما هنش بلا ما أندو بلا ما سوينو الجمال جواندم وما حوائك فندين دم سهل الكلام بلو هالا من الأجائب كاوي ساجي قالوا كنون بمبي فالبعض منها يوغا هين إن تيسر نيله سو دنجل مودم نويما فهو المراد كو يوغا هين تندبته وانا كنجم فوف وغيره كو هدي هنكو أنفال كو كد وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين